Ronaldo. Yo te rasco. Yo te rasco, tengo, pero, dale. No, pero igual. No. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله الذي وفقنا وأعاننا على أداء سنة عيد الأضحى لهذه السنة في هذا اليوم الأحد عاشر ذي الحجة سنة 1443 نسأل الله بعين رحمته الربانية صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويقضي حوائجنا ويشفي مرضانا ويعافي مبتلانا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم awa ko hecca do ko mi hala dum mi hala na menen fini en fini he fami fini he fami he fala menemum to bambe aljanna to men gono isa aye du handara no dardata pamdo to kile mato ama jani no dardata pamdo to kilema homo fami a andu mo mi halta modo awa ko alla ko ko dido be godi dum joji jabi daide hendidi jabi fuide wi ayo none hunde ko nayo tawta tawaka diodi goddo tawaka yaay mum o tawaka der mum o tawaka tawaka diodi yaay o dinin kono wi o kany wona ro hepte ro wonta ko ro fowro ro tawaka e joni hakkunde maada e Allah wombe gaabe ko be keri he hadara o be ciedan to gondo to yaay wonde mo tawa awa ko ganduda anda to mo tawtata ma holi anda andu bimo andu nyaagaro to tawtata ma hala namna nyaagaro to ro bimi to ro nyaagaro ko laabi ma tos ko tos dum di malabi ka anda to tawtata nyaagaro tawtata ma don do run labe ma bay non do o tawi ma hadi geto ha tawe a awagitane en dum da en tawa ma han en pi tawe en dum jiida wadingal dental wadingal dental ko sadi ko hebi dum somnim mi do ko sedal haji ali ko mi fala ka majja ho awi mo do go han aya ko teppe wulure to duubi a hepta no makoni khalifa baddo e mumbe ko warta ko dum ko enen tan kebi dum heddi ko be khalifa mu en wannata ko wadi en dental ha joni en boppi kon ha joni dum woppani en ko ko wadano ko wadi no ko non bo wi no bo yo mi okibe bandu amdu ko woni mi okibe bandu amdu ko e batta o menen baddata be dulto amenen dulotta be demata amenen demdata be jara jama han ko menen jaadata ko e batta o menen baddata woni ko menen gowlita dum di anda di janga folo ko gesa wota be banno to madina dubi didi ha tati gesa wota am e pido da tudaru wotoru don no kete to o karane de no kande tudaru wotoru gesa wota mba gesa nauna do tan woni wotto e ta goto gesa du wadi none nauna do wiite botari mon dina bama bawdo laje wotto yo jango laja dulo yo
ko hori woto yaade on jango mo wiita no sahane botaje de ko re sana bere to woto yete dum wadi he ko be kalta ko be bi ko alfa umar tawano bo abade dum humtara haaju dum jindi tajindudo dum biri tabitudo dum antara ganudo ko be du'a mu en jaboto lar dole made na do nafa bitudo do nafa jindudo do nafa ganudo kono enen biu jojen enen biu lar na hombo albarka ma jojjo hepta awa albarka he baraji dum ko be bimam do be godi dum dara do nyani du'a ma jaborowo Allah ada daido amma era ma do ko daybe be he fuube be dalta haajuji men di gara jindir hama be da gasoya be da lotoya amma ka kasanke hambe da gaddo ya daybe be minen fini fami en ko arto yama fabe jango men be darde yo kare laja Allah wuro barke Allah yiro yaho ala ko jabanto men to ma abiriti ko be tudo han woto Allah hun mo bitani faale o jabta woda Allah hun ko Allah ji woto faale wo Allah mum on Allah jabanta ko dum Allah jabanta ko Allah Allah ko maccudo jabanto ko bitudo hun wonta maccudo Allah o da ko nawla Allah wonta Allah ifala goddo makala mo faala goddo nanawdirabe Allah isali goddo mon sali goddo wona nawdirabe awano andu ko Allah ko di fadi be innama tunsaruna wa turhamuna bi du'afaikum yandi mako sedano e go wada e barke gartidano be en do keben albarka ye kono wona kono dawo me metawaka wi amano ariha me metawaka wi amano wadi ha me metawaka wadi ji di pi siko ko gollere siko ko sortere pi mi tawraka me mi joji batanen do hakim batanen do hakim koni mi soyton ko mi hala dum wona wonde mi ala pass wona wonde mi ala passeport koro jammo no wada to jahame to gesa yoro wuro jammo no wada kay passeport se dala jal sinano da meda ya de kolda no dalu bo men nande wobe e nyoa be bi o cherno fot en wadande gallete kolda goddo wona ton mawdo wel nopi bo on jaw gondo tono bi mi on jaw gondo tono awa bade fere garti don do ko yema mo gabbi don du yaadu on certi e mum ko mo yaata o wodi o mo gabbi don yaadu on kebrata dum de sabo on certi e mum min halanta on ni embe ta ko barke raw han mi wi on non ko pala on ko on kepta dum en galata wo demberde en godi on faale heda puyndam kono en galata wo demberde ne dadi wodi do berde mum he yottoro wona ko don de haadi bo betta ko don di wodi ko neddo hepta ha wona berde mum de e bi ta jaari dinde dogi on jotaake don taw ko puyndam pitali he jikuuji dum buro hirto berde bonde taw on badanaka jikuuji puyidi no he pitali puyidi ko cak aw kabe he ko emo gartano golle on bari en do pak pak ono pi onon do jo wori ladde de dina hadi be be gimmo jahadare do nanga ka en pi musido ya ron on pe ci ko ngalle woni haaji woni ala burno lancet ano jibina ano do be do hecca rimane burno be mi ano jibina ano do be do hecca be yidun do koy wona o da be do hodu la burno wonde do ladde do e ko yimbe goni sare pole jahonto ken sare to be be cangel yar wadde kube je kumtu o ho onji ambe kube je be fi dogi a hepta do mo etage gono do lebbi di ko fere etage japta minon halta di kalta kedi
bay mi andu di jioyete awano Allah wursi golle to berde men to wursina endam to berde men to wursina haaju to berde men to wursina jam to berde men to wursina gongi to berde men to e barke no laadu Allah sallallahu alaihi wasallam e barke Sheikh Tidiar radiyallahu en jetti Allah Allah walli en de do hitande en di idiji mum bi fodde ko tawahi ko Allah andi awa du'a sayyidal hajji wali o ha julde jam boyen julde he jamma jam julen jabe julde julen jabe tewi he tewaki tawa he tawaya ka poyno Allah ya do julde le de do hitande de en de mi o aletan ha woni sapo taske wulure teme ene chepande na yetari fere ngol nulado sallallahu alaihi wasallam kumbit hay goto je didde pedide azra awil hay goto he darha faale jibi hay goto yaara on san Allah yere yere kumbit hay goto ibiri tabi yo ay azra el yo hay goto poy minaba pitali bi hay goto wala jaho on san Allah yere yere mo bo wi nabe o on san azra el naba azrail ko piwi na barani poro piwi yo yara on san Allah won dawa dabbi bi o azrail yo ehe chapina do sahe chapina do sahe bayinun ala jire do ande ko kan chapinte hadi bay mi chapina ka rawo mi tino woda ko bammi awagu wi hemberende bobu amen gu wi hemberende em burtinde gu wi hengerede mi anda di dian ko burnu e ko burnu mere hegere kala ne kam na ko burnu en didi mere hegere awadi didi garta ko boyi do wo tuba ko jodo wo gere arta jodo wo mere arta terer gere darta ko terer mere darta ko wara en tewro minen no minen en ni menen be badaki be menen be mojjani yimbe de gon o no ojjini no wada o nyamneje en ton wara on ko nyamneje de gaboto en kono bebe gimmi rawne ko nyamneje mu en de kede yeso ala bado do ko mojji gabbo en ala bado do ko tana celen dum duite jarat awa Allah o kora en celu celte o kora en celangol selantebe Allah o kora en celu selteebe Allah ko ran celangol selantebe Allah ko ran jaadugol he yaadetebe Allah ko ran wondude he wondorobe hobe be Allah wi res biirebe nyalmada salamu alaykum diptum Allah wadan en dum e barkenu laa sallallahu alaihi wasallam e barke Sheikh Tidiar radiyallahu anhu Allahumma salli ala sayyidina wa sallim Fatiha ya salatul fatiha ko bi no mi rowani ko mi hala dum bi mi o julde dabane no wi e tawna julde bay julraake ko jula no be bi no julde julde e jom baye dali julu hadi dabbe no bi en julde rimande kam iwa bi mi dabbe no bi en julde tawna julde e julde mi julda e awagare en julde ta en timani bibe julde julde be ko gongi kalide awata o hemeno ala walu en julde Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.